Jam e kisa woni e meɗen, musidɓe tedduɓe, haray arten kadi ka jannde men ɗo. Haray ko min siɗɗo mon Kola Pullo, Lisbon, Portugal. Haray hannde kon ɗe janngude ɗo fii nande na, na. Haray non ɗum ɗo, kañum e ɗum ɗo, ko ka woowi ɗon. Nde ɗowlungol no gasa, mi yehi wowla innde mum nden. Ngol binndol aranol ɗo ko na, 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 horkule. Ngol ɗo ko na, na, leskule. Ngol ɗo kadi ko horkule, ngol ɗo leskule. Fuɗɗoɗen ɗo. Nan, nen, nin, non, nun. Nan, nen, nin, non, nun. Arten ka binndol jowaɓol ɗo. Haray nana, nana. Newre, niɓɓa, nokka, nula, nama, neene, nimsa. 20, 20, nunɗa, naamu, nebban, niɓɓere, nolɗu, nolɗa, nolɗa, nunɗa, naata, nela, nigga, noorol, nuunira, nuuniri, nuuniri. Nebban ɗan e nendi ndin nokka nder kuriiru. Faatu, boobo no yeeyude nebban ture welɗan. Boori no ne'a dammi fii kala ko wo ganndo mawɗo. Haray arten non e ɗi dow ga, haray ɗum ɗo ko wiyetee noora, noora, noora. Ɗum ɗo ko nofru, nofru. Woɓɓe wi'a nowru, ɗo non ko nofru. Haray, musidɓe tedduɓe, ko men faljo anndintinon men, ko mi humpa ɗo lanndo ɗon. Haray wakkiloɗen, janngen ɗemngal men ngal.